KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP Gannde ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma yeɓiyankoɓe Piindi TV sugay mawɗo debbo e gorko on calminama salminago needi e salminago teddugal en garte jewte men fina tawa gande men ɓaleɓe ɗen donɗen e mamiraɓe men don e mamu men a woode mabɓe yaaɓe yalla yimaɓe yaafoɓe hanaɓe aljanna saabu golle moƴƴe ɓe gollani leñol ngol wona mawɓe heddiɓe yo duuso ngo juut e jetti sukaɓe kadi fulɓe e jaɓɓe janggude ngam anje gandal ngal yoolo nde wonno so leñol yawama tawa ko ala galo ala lamdo ala gando kadi gandal eɗen gandi fulɓe ne gandeno gandal eɗen kulda gandal eɗen ndenoɗa gandal eɗen jiɗɗa gandal wadde so dañi bandiraɓe jaɓɓe janggude en jettal ɓe janoɗen ɓe en jetti Thierno DIENG denɗi men mo ganduɗa na wawi taw ko hande woni gulere arde makko ɗo en jetti Baye Mactar Sow e denagal bandiraɓe hewnoɓe ɗo Thierno Nour en kamɓe foof Thierno Amadou Gangue en kamɓe fof en jettiɓe Thierno Oumar Sow en Serif Dia en jettiɓe kamɓe fof ɓe keewi yo Allah wat gandal ngal barke yo Allah ɓoni gandal ngal juuɗe mabɓe noon denɗi Thierno DIENG bisimilla calno bandiraɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورضي الله عن أصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي مثال متيمون بسم الله والسلام non dendima ɓeyda dande hade joɓe ɓe wiida wattaki walla jaabi sisiɓe ma ɓeyda dande seeɗa en jetti Mansour Sow Thiat kanko woni caméra o omo yaada e baɗi men jaari jaayi mo ganduɗa ko kebleteɗo ɗo noon denɗi so neɗɗo jeeyama Saloum ittanama gueɗal gandal fof en ne gandi Saloum ummiɓe hen Fouta ummiɓe hen Jolof ummiɓe hen Bawol foof nde ɓe potti Saloum nde on koɓe tawno ɗon e tawi ko Saloum memotako ina haaɗi wonɓe Saloum ɓe ko ñaaɗɓe kono ko doole mabɓe ɓe jooɗoyi e gandal mabɓe e warñede mabɓe ɓe jooɗoyi ko addi fof min namdotoma ko wiyete ko listikar ne jogui sifaji kewɗi ne heewi jeddi kewɗi no feewi so tawi aɗa waɗa listikar hol sifa listikar mo kewɗa wadde eyyi machallah listikar kam mbiɗa wawi widema sifaji mum ne keewi jeesa mum kadi ene keewi gasata listikar ene waɗi listikar baɗirteɗo leydi ene waɗi listikar baɗirteɗo ndiyam ene waɗi mo ganduɗa arma kadi ko ramlu so wiyama ramlu noon woni mo ganduɗa kayitaji watte ne waɗi ɗi ganduɗa harma kadi ko ɗi defte bindade pour listikar tan tahiɗe immade wadde ɗen ɗon defte kadi so tawi neɗɗo jangguiɗe ha faamiɗe tigui tigui manam neɗɗo mo mbawɗa ƴewande foof listikar kala hunde wawde wonde so tawi nde wonat a andat so tawi nde wattinat a andat so tawi nde moƴƴat a andat so tawi ɗum bonat a andat wadde ɗen ɗon defte kadi ene waɗi winduɓe ɗum tawa kadi ko yimɓe manam andi feƴƴitinoɓe e gandal gila e Abdoul Fattah Falaki en bindi defte kewɗe tawa koye asrar tawa kadi koye istikhar te ɗen defte kadi ko Égypte ɗe binda ɗe muula ɗe gadda ɗo yimɓe na ɗe kutoro wadde ɗen ɗon defte emin mbaɗira ɗe listikhar ko wona ɗum ko kadi amin mbaɗira listikhar kadi hay e leydi amin timana neɗɗo kadi hay e ndiyam won yimɓe kadi na ngoodi kadi sa yiiɗi timandeɓe kadi il faut ɓe pota juuɗe mabɓe kadi ɓe nelduma ndaara juuɗe kadi ɗum ne kadi sa ƴeewi ɗumen tan a andat kadi joomum fota wasam nelduma juuɗe muɗum juuɗe makko ni sa ƴeewi ɗum tan ma andu oɗo kadi holon haaju o woni e haaju o holɗo tolni batte listikar dal na heewi jeese te miɗen hen mbaɗa kewɗe a jarama koye jeeɓanme Saloum mboɗo heewi haalde haala Saloum sabu mboɗo wowti yaade toon yawɓe leɗɗe ɓe ko mbaw ko gondi yawɓe diine ɓe ko diine o mbawi no gondi
kono kadi onon jillondirɓe leɗɗe ɗe gande fina tawa hanki ɗe e gandal alqur'ana o holko saabi hande salmo jagge ɗum ha tiiɗi eyyi salum de miɗa wawi widema kam kala gandal ngal ƴewata sa yeehi salum a tawan ngal toon te surtout ma minen hande min miɗa jeeya miɗa wawi widema e leñol ngol jeeyami ngol tan so tawi haalama kala nanɗo leñol ngol ena andi ngol ɗo leñol ko gandal ɓe tawi leɗɗe ɓe tawi foof woni e famille alaji amadou dem sokon ten alaji amadou dem sokon manam tanam debbo ko hen mabɓe jeeya te minen kadi ko hen ɗum min tawi ko hen min goni hen min mbaɗi foof wadde ɗum ɗon so tawi a fini a tawi ko wayi noon a janggi a janggani ma won ko ganduɗa so tawi noon a ɓeydi hen gandal ma ɓeydu andude neɗɗo kam kala ko tawɗa so tawi ko ɗum gandal sa janggi kadi a ɓeydat andude wadde mbaɗa wawi widema so min goni salum min pini min tawi wonko min tawi mawɓe amen ena mbaɗatno min doni ɗum ɗon kono kadi min kaɗani ɗon min dutti kadi min janggoyi gam ɓeydude e ngal ɗon gandal pour wawa naftude julɗuɓe no fewi to banggue liska e yaɓɓene mbima liska ene yaawi humtude haaju ɓene ɓe wiya ene yaawi humtude haaju an so neɗɗo addema haaju holen ko keeɗa hutorade eyyi listihar kam mbaɗirta ɗum e pour tan ganda haaju neɗɗo manam holno humtirto so tawi haaju makko namdi ko sadak walla so haaju makko namdi ko kala ko ɗum namdi ko he listihare gandata ɗum listihare on waɗanma orienté pour andude haaju neɗɗo no mbaddata e makko e caggal ɗum ɗon noon ko wona ɗum woni batte bindi amin gollora ɗum emin gollora kadi conel woni leɗɗe wadde saabu leɗɗe kañum e condi kañum yaadi kañum e bindi kadi kanji fof jaadi saabu kanji fof Allah haali e qur'an woni an najmu wassajaru wadde ɗum noon so ɗum haalama wadde leɗɗe kalɗo bindi gadda ma leɗɗe tawe ɗon wadde ɗum tahi amin golla ɗiɗɗi fof mo haali so tawi yeehi ha ƴewni neɗɗo liska ha gasi o wima ɓandu makko no niɓɓiɗa walla kala ko faggina bona walla kala ɗo nodda ligguey on ka liggade walla ko yeehi ha o ɗamini iwa ɗum ko wase udditade beele wonko dillata e banggue udditade aduna e batte udditade wonko dillatmi hen so tawi jomum ƴewanama min ji min tawi wondene gueɗe makko na parfois aɗa yiya haajuji goɗɗi ƴewaɗi ta ko sadak tan haadi haaju jomum udditade on sadak so jomum yaltinima tan manam kala he ganda hoorema wona neɗɗo wima mi yeehi nokkuji kewɗi mi waɗi naggam hunde foof wima naati hen kono noon ta ko sadak goto kalima on sadak so tawi ittanoma tan manam haaju makko humtoto ɗal ƴewana neɗɗo tawa ko sadak manam baari goɗɗi gueɗe makko aɗa ƴewana neɗɗo kadi ganda oɗo tigi tigi ko liggey tigi woni ko namdi e gueɗe makko wadde ɗum ɗon kadi mbiɗen dañi ko ganda hoorema so tawi neɗɗo waɗnama ɗum kala hen ko wawno jaggu e kala ko wawi ƴewde kala ko dartata ene sattiri mbo so memi ɗum ma Allah okkuma hen tawfiq ma dañ hen lista ka no waɗa saaha neɗɗo wiya ko balɗe 5 walla ko balɗe 4 walla ha sabananga mo beele fawto koye haaju neɗɗo o walla ko onon oɗon jogui tan neɗɗo fof natan ɗon mbino ala so timma balɗe ha sabananga mo eyyi listihar kam hande ko ɗum joni joni tan listihar kam hankkadi so neɗɗo noddima wima mbiɗa sohli ƴewanede naggam onon temps uji seeɗa so rokkima ɗum aɗa wawi ƴewandema haajuji makko ko wona ɗum ko kadi batte liggey moni foof eko liggey makko namdi aɗa jaɓ ɓe ganda harma ɓe liggey mabɓe alay saago ƴetta ɗum une semaine wonɓe ganda harma liggey mabɓe ne yaha ha lewru saabu won liggeyaji goɗɗi ɗi namto halwa won liggeyaji goɗɗi namto dowuji goɗɗi ko ɗum tan ɗum addata won saaha foof moni foof e haaju mum dal moni foof e haaju mum oɗon jeeɓa ayaw Piindi TV kaɓirɗe ko Mansour Sow Thiat wondude e Diaré Ndiaye mi yetti Allah ene laaɗo mi jetti jignaɓe mi yetti bandiraɗo debbo ñantoɗomi oɗo wutte hono niɓɓo mbum mo nabbaji siwol gonɗo dowlaji denduɗi Amérique kanko niɓɓo mbum kanko ñanten oɗo wutte eɗen jettamo ɗen jaranomo jetto jiguiɗo ɗo fuɗɗima laaɗo haali kanko e wondi makko kala Allah jaarama o jaarama so tawi ɗum yawti en kaali joni uddita nde ɗaɓɓere golle ina tampini yimɓe leydi he neɗɗo jangga ha o jofna jangde master 3 bac plus 5 bac plus naggam o golle ɗen ɗonke yo yaa ko wona ɗum ko to banggue ɗanngal ɗonke yo gas ko wona ɗum ko ɗaɓɓere kayitaji ɗonke yo gas beele Thierno Dieng wonko wawe ɗum eyyi ɗum Thierno Dieng wonko wawe ɗum ɗon te ko tawɗo o janggue o ɓeyditi hen batte kayitaji ko mbiyanmami ɗum noon ko garanti mbaɗnatmi jomum so tawi min jokkodiri manam min liggodiri ko garanti dokkanmi jomum on garanti haadema ko timmude inchallah kayit mbo wawi darto foof ma Allah wemnan mo so tawi ko gonɗo e Sénégal e gonɗo e caggal leydi ko wawi wonde foof ma Allah newnan mo ɗin kayitaji inchallah
namnagu ngal ka tan ko fate dawle dawgal hande weɓani nden so tawi debbo ŋaawima poɗɗen wiide awaɓe ŋaawinde ɓe so cugal jibinama tama ko dewel tan yimɓe goo fof heñoɗon haɓɓana hammade mum samba mum demba muɗum ɗum natti wade no wano ha hande o mataw ko hewɓe ɓe ɓurti worɓe ɓe dewle ɗe natti weɓde kadi neɗɗo waɗa jawdi mum e debbo goppa yimɓe fof goppa galleji fof jakoɗa galle baba kaari galle kaari yidde dañi hen awde moƴƴiri kala ko joguinoɗa mbaɗa hen debbo a wasa joɗade walla debbo jaɓa jooɗade e galle wona miskino yahani jeeyo yahani waalo debbo gorko honke yo jooɗo ñimnude neɗɗo e dewgal ko Thierno Dieng wawi wadde hen eyyi ɗum ne kadi wonko min jogui hen ko ganduɗa hoorema so tawi o dartatno gorko o dañani so tawi o memi gueɗɗe haade lewru kam debbo fof mo mbawmi gollodir dokkanmami dele ko lewru so tawi wonmo kaldata o waɗat farata tawi ala mo kalduɗa ma won mo kalduɗa ɗum kam ko min waɗi ɗum garanti 1 mois okkito ko wona ɗum ko kadi batte dewgal debbo tan caliɗo joɗade e suudu mum aɗa wawi parfois aɗa daara ɗum tawa won gueɗe goɗɗe gonɗe hen ɗum ɗon kadi so tawi jomum jokkodirama ma o jooɗo e dewgal he ɗum kono weela ena metta o jotto e dewgal he mo ganduɗa hoorema kadi ena woni e dewgal he omo ronki ɓesnu kadi so tawi min jokkodiri ma Allah newnan mbo no ɓesniri ɗum ko so gorko mum so debbo mum par ce que sa ƴeewi batte ɓesngu ɗum wonata ko he gorko ena wona e debbo sabu gorko kadi ena wawi batte ɓesngu no wawi wonde e makko ha ganda ko waddata ko e joom suudu makko manam ta ndiyam ɗam ko yaltata hen ko woni wurata ko ɗum takata ɗum ɗon noon ena dañi leɗɗe ɗe ganduɗa hoorema so wona noon no ɗum yaari ni mami addu leɗɗe ɗe ha mi holluma ha kollira ɗum yimɓe foof jiiya ganda ɗeɗo leɗɗe ko ɗe kono hande no heewi ko jaltinta yimɓe jiiya ɗum tan manam mbaɗa ɗum copie ena ɗum liggora pina jahanda wa ñaawi leɗɗe baɗe noon ɗum ɗon ko ɗum addi mi addani leɗɗe ɗe kono ɗen leɗɗe so ɗe gaddanoma ɗo mi hollannoma no ɗe jarata mi haalanma kadi ko ɗe namdi so tawi neɗɗo memi ɗum kala rafi gonnoɗo e makko hanamo haɗa jibin on rafi ma itto so gorko mum noon so debbo mum ɗum ko banggue leɗɗe cafrirta ɗum walla ko no wonda e aaye walla ko leɗɗe tan ko batte leɗɗe tan ko donc leɗɗe ɓuri jabde hen wadde Thierno Dieng waɗat saaha so yi neɗɗo aya monon ƴeewi risque o gayni taw no ko lekki tan safrirte o ko aaye tan walla ko lekki e aaye ma mbaɗa ne cafrano joomum eyyi ene waɗi ɓe ganduɗa hoorema alay saago safara mabɓe so tawi ko batte safara alay saago ɗum mema leɗɗe ɗi leɗɗe alay saago ɗum mema safara aaye leɗɗe ɗe ne waɗi leɗɗe ganduɗa hoorema comme debbo hande so tawi no dartima comme mo ganduɗa hoorema ɓesgu makko ko darti on ɗon hande sa yiɗinomo wallu ene waɗi leɗɗe ɗe ganduɗa somi haalide ne waɗi hewɓe gonɓe Saloum ene ɗum gandi woni leɗɗe biteɗe nelɓe nelɓe goti nelɓe en fami nelɓe no ɗen ɗon ne waɗi hen bafeɗe ɗe ko barim lefiɗi ne waɗi ko fewnirte tigge jeeɗiɗi watte ene waɗi safara muɗum woni kaɓɓe jeeɗiɗi ene waɗi safara muɗum waddete ayo jomum rokke ɗum ɗumaɗa ombo looto on wooɓa hen par seeɗa seeɗa so waɗi ɗum so tawi ko ɓesgu dartigu ma Allah uddanmo ɗum inchallah so gorko o noon ɗum heeɓi so tawi ko debbo o ma ɗum uddita a Thierno Dieng Thierno Amadou Sow kon mo kalɗa o eɗen gandi yo Allah yumimo yafamo watton fortorde makko o gollimo golle joɗɗe baɗɗe fayida e nder Sénégal ha tengte Saloum kotki makko ɗon eɗen gandi no woori eɗen gandi no mbinomi nane fulɓe ne joguino fina tawa mo ganduɗa tawɓe tawaɓe fof ene jogui ɗum ittantuno ene yaware ko gandal beele haaju non jogui gandal kaptorgal salade le ñogol yawe to banggue ñawdorde moƴƴi e ko nandi hen ha joni ngal gandal no woodi kala ko mawɓe gaccunoɗo mbiɗa wawi widema ha joni enan ɗo kala ko mawɓe gaccunoɗo nan ɗo saabu hande so tawi a yi batte kaptorgal ene waɗi leɗɗe mum ɗe ganduɗa hoorema eɗen Saloum so tawi jomum aside ne waɗi tan no ɗum asirte so tawi ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema ena tampina comme kuureji makko ena kaɓomo walla yimɓe nang donki rokkudemo o daña jaam so tawi min jokkodiri ha min wallimo o dañi ɗen ɗon leɗɗe waddama e safaraji baddeteɗi kala neɗɗo mo ganduɗa hoorema o waddino ema wata hul kala neɗɗo jiɗɗo liggadema walla jiɗɗo waddema ko boni wata hulmo so wona Allah tagɗoma o ala bawɗe ma ɗen leɗɗe kam no goodi eɗen Saloum te ɗenne kadi amin gandiɗe amin joguiɗe amin golla ɗe waɗa saaha yimɓe men mbiya sa wi ya Saloum wi ala mi yahata Saloum mi yahata Ɓundu mi yahata Fouta mi yahata Guinée Bissau walla mi yaha leydi Mali beele ko kamɓe ɓuuri en andude leɗɗe walla ɓuuri wawde jaabirde duwaw walla ko yimɓe men ɓe tan goni majjinaɓe ene mbiya ene jaaton eyyi ɗum kam min mbiyanmi tan ko yimɓe men ɓe goni majjinaɓe saabu hande sa ƴeewi yimɓe men ɓe mawɓe men ɓe
manam neɗɗo immima Guinée Bissau immima to leɗel ɗe kalɗa ɗe fof pour arde ɗo ɗaɓɓude ko ɓe jogui ko hande mo kalnanmami ɗo alaji amadem sokon tanamo hande yimɓe gari sokon ha heewi na darta Gannde Baleebe na darta kadi ga janggude Qur'ana e janggude gandal wadde firti ko yimɓe ƴeewoyta koye ɗen ɗon leɗele enen ɗo so tawi ɓe jaaɓi ɓe gonɗini ɓe jokkodiri e jogiiɓe ɗum ɓe inchallah maɓe ji maɓe gandu kadi ena ɗo wadde ɗum ɗon mi gonɗinanne firnde nde kadi woni so jokkodiri e amen mamin gandin moni manam jarani ombo yaha Niger jarani ombo yaha Burkina Faso jarani ombo yaha haynukko leɗɗe nan ɗo te golle ɗe kadi ena ɗo ena wawa beele ala leɗɗe ɗe ganduɗa wona ɗo goni ko ma yeehe toon tan nde wawa dañede walla kala ko sohla ko ne heɓoɗo e Sénégal eyyi ɗum de na waɗa kam kono noon heewani noon hande cohlaɗo lekki ki ganduɗa hoorema sa a wawaki dañ Sénégal ɗum wona ko wiiɓi ɗum wona ko wiiɓi so wona kay Gambie hen saaha kam min kam mbiɗa yaha ha ladde Gambie Gambie kam koye Sénégal tan woni koye Sénégal tan woni hen saaha mbiɗa yaha e ladde mabɓe pour addoyde leɗɗe kono ko wona ɗum ko somi naati Casamance o mi arti kala ko cohlannomi e leɗɗe mbiɗa yondino hen Thierno Dieng yewta men nde woni koye woɗɗoyde ka loowi koje maji ɗi natti o ɗon feewi kono ko kalnan Allah sago jokken so neɗɗo ne ñimnama e galle debbo walla goo ko ñimna e galle kadi ɓesgu ala ɓesgu wona hunde wemde no feewi hande wata saha kadi leela dañe kadi ronke yo dawa ko mbawɗa famne bandiraɓe eyyi ɗum ne kadi ene waɗi talki ɗi ganduɗa hoorema so suka windanama ɗum o haɓɓimo mbiɗa wawi wadde mo garantine omo wawi wurde ko juuti ta Allah na hokkimo cellal na hokkimo kadi manam fittano makko omo woni aduna ɗum kadi ene waɗi talki mum talki ɗi ganduɗa hoorema so tawi neɗɗo haɓɓima ɗum manam o hisat Allah hisnanmo e kala ko ganduɗa hoorema ene lorlamo te neɗɗo noon mbiɗa andi so lorlaki tan yawata mayde ma juut balɗe wadde noon ɗin talki ene ɗo te inchallah kala mo jokkodirmi hen mami andine kadi talki ɗi ene ɗo Thierno Dieng hol wasiya panta e almuɓe honoma en hannde sabu mboɗo haalde e Samba Jumel o wi kam abumɓe nam o wi meccal ngal woni koye bonnede neɗɗo yiyat tan neɗɗo no dañi oto no dañi galle wiye o ko leɗɗo liggoto walla ko ayi liggoto tan diwa naten tawa anda bonnano dañannoɓe tawa kañum dañani hen hol wasiya panta e waɗoɓe ɗum ɓe eyyi wasiya mbo kalanmi hen o woni saaha foof min mbiɗa ɗum kaasa e goɗɗo hono am mbiɗa andi kadi ene jooɗo no kaasa ɗum ta jooɗaki e média sabu woni hewɓe ganduɗa hoorema hande janggani jahani daara ganda ɗum ɓe jiyat yimɓe ene jogui manam no ɓorno wutteji moƴƴi ene jola e otoji moƴƴi kamɓene ɓe jaaha ɓe naata hen ko ɓen gaddani bandiraɓe ko ari ɗo ko foof embouteillage garɗo e leñol he foof kamɓe gaddi ɗum te surtout ma leñol Pulaar sabu leñol Pulaar wonko andirano ko wona ɗum ɗon wadde hande ɓen noon so tawi mbiɗa wasiyoɓe mbiyanɓe yoɓe gaccu koɓe mbatta ko manam hunde foof kala ko jiɗɗa liggade ko jolfuɓe mbita ko manam lo nangol nekk talibam muno nekk sériŋam kala ko a jaɓani wonde almudu mum a wawa wadde noon ɗumen ɗo sayi hande amin golla ɗum ko andude ɗum e janggude ɗum sabu minen tomin gacci ɗum ɗo salum tomin gonto tan min toon mbawno hadde min mbasaya hay nokku kono min jiilima e nokkuji kewɗi hande ɗo e Sénégal sabu holɗum humpitade e ɓeydude kadi e komin tawi ko ɗum tan addani min wittude e ɗen gueɗe wadde noon min kam mi jamirani hay goto manam ene waɗa ɗum ta a anda ɗum sabu nela sallah alih sallam ko kaɗirɗo manam neɗɗo wadde ko a anda sabu neɗɗo wadde ko a anda ko ɗum addantama manam yimɓe kadi ɓe ganda ɓe ndewa caggal ma ɓeyda ɓe nannude kadi e majjere woni almarhu yajhalu summa yajhalu te annahu zu jahlin fi asri dalalati wama fudi waji goto ɗum windi o wima manam neɗɗo ena majja o rutto kadi o daña neɗɗo bandum o majjina on ɗon kadi on nannamo kadi e majjere nde ganduɗa hoorema ɓe gona e ɓe fof ɓe gona e majjere te ɓe gonta hawrude e peewal ɓe gonta yiide gonga wadde noon ɗum ɗon eɗen ñaago yo Allah dandu en e hono ɗum ɗon a jaama Thierno Dieng waɗi fayida no feewi no cameraman o wigillanani alay sago o hokki en mintaji ɓeyden hen janade e bandiraɓe e sababuji ɗi sababuji ɗi saabu eɗen gandi Piindi TV won téléji guiɗi ɗum ha heewi kono ko uddide ko fay joni dendagal bandiraɓe sehlaɓe foof ɓuuɓe hewde ko ɗo keewi arde an hol sababu gadɗomo ɗo beele a yeɓat Piindi TV tan welma walla ko holɗum eyyi Piindi TV mi yeɓat ɗum tan ene welami sabu min no wiyete kadi téléji jolfuɓe kewɗi waɗi kam interview mi yima hen ɗum jinnomi widde ɓe mbaɗi kam interview pour yomi jokkodire maɓɓe yomi dañde e maɓɓe contrat ji kono noon minne en tant que al Pulaar Pulaar min leñol Pulaar ngol ɓurani kam kala ko dañmi
ɗum noon addani kam wadde suivre Piindi TV ha jiimen ko ganduɗa hoorema hande mbiɗa andi somi jokkodiri e mon mami naftoro te ononne kadi ma on naftoro bandiraɓe yeeɓoɓe kadi Piindi TV maɓe naftoro sabu mbiɗa andi Piindi TV ene waɗe suivre aduna he addani kam haalde ɗum ɗon noon saabu jokkodirde e arnoɓe Piindi TV ɓen fof ɓe ɓokki kam information ji ko wona ɗum ko kadi mi yiyani yitaram saabu sa daari hande Piindi TV sa tappi ɗum joni joni jiiya view ji mbo ɗum dañata o ganda abonnement ji ɗi ganda Piindi TV wona Piindi cahan ɗum Piindi gonga miɗen ñaago noon Piindi no wonirni gonga yo Allah tabitin ɗum Allah ɓeyda ɗum doole ha ɗum wontoya télé mawɗo udditoya ɗo inchallah haalpulare fof naftoro noon Thierno Dieng no mbimini mi meeɗani yiidema en meeɗani jokkodirde jaɓamami koye téléji goɗɗi kono mboɗo andi aɗa jaɓana ka suka yo Allah hokke fandinde ɗum yo Allah hokke fandinde ɗum kala mo ganduɗa son natodiri dañata hen saago mum hoto Allah adduɓe moɗon kala jogorɗo dañde woni yo Allah adduɓe moɗon ko ɗum woni ko fandinde banggue gandal jarama yeeɓiyankoɓe Piindi TV caméra o ko Mansour Sow lollere Thiad omo wonde mbaɗi men ɓi men Diary Ndiaye Thierno Dieng jarama Abou Samba Diop e ayawo ngo ko ɗo katten ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma